ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to babaɓe to juude jeeri to darto abdallah to jefonde elimana to abdallah jeeri to ñaabina to jawaldi mango to mbahe to feeralla to mbotto to mbañam to bagodina ko on takkusan juulam ha to galle ceerno amadou tidiane kane ha to galle ceerno mamma sisé to fondu ko on takkusan kadi juulam ha to galle ceerno amadou tidiane masiley ba to moderna ha to galle makko sama sa killinkara ka hiide ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ministre des finances mo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde douane leydi ndi hitande 2023 mani nde ɓe mbaɗi golle paydude no fewi ɓe nanni e boña leydi he kene qime ha 3 milliard ene fawi 160 million pawde seeɗa to leydi Sénégal to leegal bietengal kera maba diakoum toon ko wuyɓe ɓe hinde cambrieruji kañum naati e galle joom ngaalu goto bieteɗo ceerno ba ɓe jaadi to noon e coffre fort makko ene wanno hen fodde 30 million taw ko France CFA to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe koliri tigui e mbadi tekkinde nden kay kisal e nder leydi he ɓe diwti janguji kewɗi ceɓɓitiɓe e nder yoga e guure tawteɗe e nder leydi he to leydi Gabon horejo kasomo leydi Gabon o lawɗini kuulal kay wonande ɓeena wiyeteɓe les officiers woni dadiɓe martabuji towɗini feeli o grade wondude ɓeena wiyeteɓe les généraux kala e mabɓe kay jiɗɗo nawlirde e oɗo saaha joni nawligu ɗaccano kay ne wawi nawlirde saabu kay kuulal koko hanno ɓeena wadde nawligu kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Iran yen ha to dowlaji dendude Amérique kalen guerre hakkude Israël Hamas bisimilla mon e kerki hotodirte joni piran patiran aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra wonduɓe kista fibrome dogam site wonduɓe asthme diabète tension ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe borogal eɓe seeɗineji bahlide koye mumen ha kabɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi oɗon maldana o ɓuurata balɗe tati tawa wi wen a heeɓi hoorema hano hannirtini ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji gorago no lidorno omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe muudateɗe walla jarteɗe ɗe mbiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo ko leɗɗe urotoɗe awrata joni jittoɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha joni watta weeye to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo andini dendagal kilineɓe mum tawateɓe to leydi Sénégal omo jogui base makko to Dakar ene tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andini dendagal kiɗe mum base makko tawateɗo to Nouakchott legala hakkude 6e hakkude robin 4 robin 5 miñiɓe ene taweɗo no wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo woni nunduɗo sanne sanne mbadden dando faade makko neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeteji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Bousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma Maître Adama Balde, maître en sciences occultes. Maître Adama Balde ko patrimoine mawɗo no feewi wonande culture fulɓe to banggue fina tawa. Maître Adama Balde ko tradi praticien kettinaɗo e nder windere nde kala baɗɗo wittoji mum to leydi Gabon, leydi Cameroun, leydi Congo kono kadi ha to Benin, Burkina Faso, leydi Guinée Bissau, Conakry, leydi Gambie, Sénégal, ha to Mauritanie e nder yoga e windere nde kala ha to dunde Europe. Maître Adama Balde mo ganduɗa waɗi tan koye wittoji ganni fulɓe fina tawa bittowo ha humpito yogay ñabboji cuuɗiɗe nder ɓalli kono kadi omo humpiti kala kene safra ɗuma. Maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en sciences occultes taw kadi ko patrimoine mawɗo no feewi to banggue culture fina tawa fulɓe bittowo leɗɗe fulɓe ñawdorɗe fulɓe biɗo e heymon fulɓe duttoɗe e ñawdorde mon saabu hanki so tawi mamira mon jambareɓe ne kaale haalete ko ñawdorde mabɓe ɗe ñawdorde noon ha hande ne keddi e nder nokkuji men e laddeli men woto yeeɓe a neɗɗo jiɗɗo feeñje puɗɗiɗo feeñje mo añɓe goni yeeso mum sa jokkodire Maître Adama Balde ma heeb ndenka e kisal kono kadi an joguiɗo ñaw cuuɗiɗo e ɓandu maɗa jiiɗoma kala sikka ñawani tawan ka ñawɗo Maître Balde holliti ene humpiti hen gueɗe kewɗe.
maître Adama Balde en science occulte mo ganduɗa ko maître kettinaɗo yogay nokkuji e nder windere nde kala sa jokkondiri makko mawo haalane hen gueɗe kewɗe ha an hoorema mbawa heftinde hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde e maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en science occulte mbatta ko 60 601 75 75 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa so tawi ko tongode makko leydi Gambie mbaɗa 265 27 71 walla mbaɗa 514 66 66 maître Adama Balde jinganen fulɓe ene tawe to Serekunda tawete koye leydi Gambie nokku biyeteɗo Nema Alkali sara police waɗɗani kadi juma mawɗo mo Nema Alkali musidɓe tedduɓe maître Adama Balde maître en science occulte e GSC moɗona kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore bira nogas e jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya eɗen goni e asetta sappo e joyya mawnum yawa hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayya e joyya habaruji mon e ɗemgal pulara e sowte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko idi kabaruji men e ɗemgal pular noon fedde heblo sukaɓe Afrique sengo Mauritanie woni HSA sengo Mauritanie e tintina ardiɓe fedde nde noon ene tintina dendagal bandiraɓe guila jeeyaɓe e fedde nde e yiɗɓe abbade e yiɗɓe bokkade e jokkade mayre kala wonde kay aletta janggo nogas e jeetati lewru siilo woni janvier 2024 ɓe jogui batu kuftidingu woni assemblée générale annuelle moɓe keɓadde kala hitande to leegal PK7 to galle ceerno Boubacara Gaye batu ngu joɗoto ko sanga 16h woni 4h kikire dendagal bandiraɓe ɗon kala kañumen kala ine nodda nde garata e peewal gara e keewal kala jiɗɗo arde noon mo anda nokku o tawi koye jiɗɗo sifinede walla jiɗɗo andude tigui tigui holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique ne wawi noddude e ɗeɗo tongode mbatta ko 46 41 05 02 walla mbaɗa 46 45 95 05 aɗa wawi kadi wadde 46 44 58 86 ɗeɗo tongode nodduɗa hen kala ma waw rokkude ma humpito tigui wonande ɓen yiɗɓe arde notitade e batu ngu mbiɗen ko alita janggo o sanga 15h dendagal bandiraɓe jeeyaɓe mayre e yiɗɓe abbade kala ene bisma e mayre habaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗɗotoɗen SNDE woni société nationale des eaux ko société kalfinaɗo ko fati ndiyam labɗam ndiyam robinaji e nder leydi Mauritanie ardiɓe société o noon ine kabra dendagal Nouakchott naɓe kay wonde à partir de nogas e jeegom woni ñalawma hanki o nogas e jeegom janvier ha yetto sappo joyi février eɓe jogui kay golle ɗe noon mbiyete tigui ko entretien woni tigui fewnude e lawƴude e wadde kadi kotto kewɗo e nder mbandu walla mbiyen londe mawne to ɓe mbiyata grande réserve stock grande réserve walla réserve de grande stock tawateɗo de station mabɓe de traitement tawateɗo PK 17 ko noon nden londe noon woni on réservoir ko kañuma yarnata wuuro Nouakchott ngo e ndiyama robinaji tawa ko ndiyama labɗama ndiyama belɗama ɓe kolliri noon kamɓe ardiɓe société o wonde kay société o ma darono doole mum ponno gam kay haɓade e ɗomka e nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen ministre de la défense walla ministre des finances woni jagogal kafinagal ko fate finance mo leydi Mauritanie biteɗo Isselmou Wul Mohamed Badi o holliri aljuma hanki o e nder mawningol ñalawma biyeteɗo journée international ñalawma windere mo inniri douane woni koninkoɓe faggudu wonde kay koninkoɓe faggudu leydi Mauritanie woni douane mo leydi Mauritanie nanni hitande 2023 mayne nde e nder boñi leydi Mauritanie ɓe nanni toon 301 milliard ene fawi 190 million e 4 e nogas joyi ujunere
limore ene feyti men naya e capande jeetati mbudu taw ko khalisa ogoya e limore hinde odo recette non be koliri tigi ko recette paydindo no fewi woni record o holliri non douane ine heewi fayida e ndera ene heewi fayida e heewi nafoore e ndera faggudu leydi ko ɗum non saabi douane Mauritanie ene jogi kaye oɗo saha joni tottama matériel mum timmude no fewi guila to banggue kaɓirɗe mum ha to banggue matériel kala haaɓe mbawa gollade golle mabɓe hano hannirtini o holliri douane rokkama boowe kewde no fewi e nder Nouakchott tawi ko bureau ji mabɓe d' intervention et de recherche watte hen ɓe dokkama kadi boowal to Nouadhibou lobbudu yurmede toon kadi ko bureau ji administrative régional de douane ɗamini waɗede toon eɓe keeɓi kadi eɓe keeɓi kadi mahanede siège mabɓe taw ko siège kesi to centre de douane to Likseyba D ene tawe nder région de Trarza e to nokku biteɗo Chiguey ene tawe to Asaba walla nokku biteɗo Vassala ene tawe e nokku Vassala e to Abdel Bagourou Kala e nder hoddela Charqi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ahmed Dadda ko mawɗo ko neɗɗo dawru gol gardiɗo landa RFD woni rassemblement des forces démocratiques gonnoɗo oɗo saha kala to Paris lamorgo leydi France e mbadi safruji o arti noon e nder Nouakchott lamorgo gendi makko aseta hanki o aseda tawi noon yimɓe makko e yiɗɓe makko heewe ene ngari jaɓɓademo to bowallade diwaji woni aéroport tum singal Nouakchott ene ngari jaɓɓademo ɓe dusiɓe noon ha damara galle makko ko siftinde noon ko guila ñande sappo e ɗiɗi lewru janvier ardinoɓe lan ka kollirino tigui wonde ko guila sappo e ɗiɗi janvier o yaltino hôpital toon to Paris to antirno ɓe kolliri oɗo saaha joni o hefti cellal makko hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Likseyba gorgola en kalino hanke kabruji men wonde délégation timmuɗo ummima Likseyba aljuma hanki yaɓini toon ta dunga wuro Alpha e gardugol ceerno Amasi taw ko yaaɓe tawtoyede ziyara annuel balte toon e kala hitande oɗon ziyara noon e oɗo saaha mo juɗɗen eɓena tigui duwawuji mabɓe sirkiji mabɓe qurara ma en ketto hen roɓino musidɗo men seydi men hono ceerno Babisi correspondant men to Likseyba gorgol. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kame ayawo weltare TV jam ñallema Ghali Abouba hande ko hoore berne hawre nogas e jeeɗiɗi lewru silu janvier hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi ko ɓuuri mantanade kabruji men to Likseyba gorgol aljuma hankini hawre nogas e jeegom lewru silu janvier hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi setti timmuɗo waynimo ɗo taw koye gardugol ono ceerno Ahmadou Sy gam tindade toon to dunga wuuro Alpha gam hawroyde e kolol capannayyi e ɗiɗi ɓiwol ziyara tawi ko ceerno Cheikh Yuma Kandé radiallahu taala anhu no woyi wadde e kala hitande tawi koye gardugol khalifa makko no ceerno Mouhamadoul Amine li to dunga wuuro Alpha en gandi e oɗo aset kadi ma settiti muɗo wayno ɗo gam tinade toon to dunga wuuro Alpha gam hawrede oɗon ziyara tawi ko hande wonata cérémonie officiel oɗon ziyara subaka o wonata silke alqouranil karim duwanade dendagal ismuji julɓe e dendagal windere nde kala e jaam duumoto so yeehi ha jaam wonata mawlude nabiyi sallllahu alayhi wa sallam ha joni kabruji men to Likseyba gorgol kala ko yewti e coftal ɓalli caggal kippo Likseyba gorgol nde wawno fettude tawi ko maccuji barrage tawi ɗiɗo maccuji barrage noon ko équipe goto wawata yaltude gam fettoyde Sélange BMCI to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie caggal kay nde Likseyba kippo Likseyba wawi ƴettude nguɗon polko ko kamɓe mbawata représentude région de gorgol no didorino toon to Nouakchott gam fettoyde kawguel Sélange BMCI hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Nouakchott ɓe potata yaade noon ko ñande jeetati walla jeeɗiɗi lewru février hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi nde gonɗen nde musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko jobbuɗen kabruji men e ɗemgal Pulaar sibaɓe Likseyba gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine mo seydi Sy ceerno Babisi golle ma jooɗi peewi kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to Likseyba gorgol koto Sénégal paaɗen to Sénégal jiyan ha to wuuro wiyetego Kera Mamba Diako aljuma hanki jeegom lewru nogas jeegom lewru silo gendarme ɓe wakha nguna keeɓi kabaru kay wonde jangu taw ko jangu wuyɓe ngu hinde Cambrelouji tawa kadi ɓe jani koye galle joom ngaalu goto woni opérateur économique tawi
ko commerçant dillowo kaya e fannu jeegol gerte ɓe jaadi noon e ngalu makko woni koppereje makko ɗe o moftuno toon e coffre fort goto ɓe jaadi coffre fort on e nder hen waɗi fodde 3 million taw ko franc CFA ɗum ko aljuma hanki waɗi sanga 4h30 e wendoga kanko biyeteɗo ceerno baw noon mbiɗen o dillat tigui koye yeygu woni tigui commerce guerte kamɓe wuyɓeɓe noon oɗon coffre fort ɓe ƴetti ɓe ndimdi ɗum tigui koye sareda ɓe naati e soyde oɗo saaha joni noon jiilaw mawgu nana waɗe e mabɓe kamɓe fedde wuyɓe nde noon koɓe sagataɓe jeetato siftinde on noon wonde mbaba diakou ene tawe e nder département mo Nioro ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Aminata Touré men noon wonde hoore jagorɗe e leydi Sénégal gardiɗo fedde walla mbiyana landa wiyete ka mouvement pour l'intégrité de la mairie gardiɗo mouvement de l'intégrité des mérites et de l'indépendance o lori tigui caggal kayde dossier ji makko mbaɗa rejeté o ɗawa kay jeeyede e ɗiɗon mbiriji taw ko ƴamoyoɓe le fol laamu e sungoji tijjari en février 2024 o holliri noon wonde kay kanko e ola saaha joni o felliti tigui tawtoyde ko kaɗo landa ex pastef candidat mumen ko kañum tigui woni mo waddata junggo e fando walla ɗumen kay ha mbawa hebde polgu o waɗi eran kadi faade dendagal militaji makko e yiɗɓe makko e yaadi makko kala ne mbawa tawtude kaɗon landa taw ko landa wiyete ka pastef beele kay ñande 25 lewru février 2024 ko adi ko kiraɗe ene kirten ene wiye ɓe keeɓi polgu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Touba noon suka biyeteɗo ene yette Mbakke ko cukalel golel ngel duuɓi jeegom ko ɓi goto e sereɓe tawteɓe e nder Touba ko Allah faabi ngel noon aljuma hanki o ko gorko goto ene wiye inde makko fuɗɗori ko alkulala o yettete ko Dieng kañum tigui nangguno ngel nawi ngel e nder galle goto gonɗo e mahede mo gasani galle mo waɗaka nden o nawi toon ngel ɗon cukalel sanga kay juulal aljuma hanki juulal tusbara ko nden tigui kanko Dieng nde o yinno tigui ittude balle walla mbiyen warde ngel ɗon cukalel kanko Dieng noon ko juula balabel woni commerçant ambulant woni tigui baɗo becce komo heewi arde e galle jinnaɓe ngel ɗon cukalel aljuma hanki o noon tawi galle o ne yeewi taw worɓe hewɓe jeehi juulal juma ko ɗon tigui o nangui ngel ɗon cukalel gam yidde kay tajje dande mum o fuɗɗinoma hirsude cukalel ngel noon ko Allah faabi ɗum e ɓilti ɗum e juuɗe makko ene doga ene waya ene ƴiƴamne sima e dande mum ha fotti kay e biteɗo Sefala o haalani Sefala noon kañum tigui rewi e oɗon biteɗo Dieng e ballala yahannoɓe juma e hoddiɓe kala haɓe mbawi nangude on biteɗo Dieng jinnoɗo wadde ɗeɗo golle kay kamtuɗe no fewi o fiya noon piggal bongal no fewi caggal ɗum ɓe tonguimo ha ɓiiti ha police ari ɓe battimo e juuɗe police ɗum waɗi koto legal bitegal Daru Mimana ngal Touba e nder galle o yinno hirsude e cukalel ngel noon tawama toon laaɓi ko yinno hirsidde cukalel ngel woni arme de crime tawama ɗon kadi ƴiƴam toɓɓe ƴiƴam kewɗe no fewi kay to fuɗɗino hirsude ngel ɗon cukalel ngel noon e oɗo saaha joni cukalel ngel hollirama tigui e ngel tawe e juuɗe doctoreɓe ngal tawe juuɗe doctoreɓe kadi kolliri wonde balɗe maggel nana yesso kaye woni tigui ko wiyete pronostic vital n'est pas engagé so tawi noon ko bannoɗo ngal ɗo baɗa woni Dieng oɗo saaha joni mo tawi tigui e juuɗe police e kaso mbadi garde à vue losgoji nana mbaɗe e makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Thiès jamma aljuma hanki o ene wiyata aseta hande no gasi jeeɗiɗi lewru janvier ko tan musto waɗi to jeere ngelaw e nder legal bitengal takki kaw noon ko goto ere nannoɓe jeere nde woni gardien biyetenoɗo Asena Seka ko kañum tigui tawa tigui ene wara ko piyaɗo noon piggal musgal no fewi saabu kay tawama kelande e ɓandu makko e hoore makko kala ko adi kay ko waɗɓe ngallon baɗal kadi ene dutto ene kirsimo
moɓɓe kanko noon mari ko aseda hande subaka noon debbo goto jeennoɗe nder jeere he tawi ko commerçante kañum tigui idi yiide ɗuma kanko Assane Seck noon baraɗo mo yarando duuɓi 50 ko kawmuma Birama Souley Diop Birama Souleymane Diop noon kañum woni maire Thiès to banggue woni maire Thiès Nord woni Thiès banggue rewo goski makko noon nawama to morgo hôpital régional mo Thiès enquête jaaƴi udditama hen beele kay ene ande hola wadɓe ngal ɗon baɗal e holko mbaɗi ɗum ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen ñalawma hanki o wonno tigui walla mbiyen aljuma hanki o koye ñalawma ko fano kay e catgol ziar taw ko ziar annuel Oumari en bannoɗo to Dakar hewɓe no notti men guila to banggue laamu ha to Serembe hewɓe nottima hen to galle talɓe ɗo mayna ketto hen cimtola musidɗo men sehil men hono El Hadji Seydou Nourou mo ceerno Mamadou Wade taw kadi oɗon ziyara kañum woni 44e édition ceerno El Hadji Seydou Nourou min calminima. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد الغالي أبو با سمينا ما جوراما أولتنا ما كديكاد بيالتور لبياتنا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الله هكي أنت ويدك دي رواني هكي ما أنت ويدك دي هكا يو الله هكي أنت ويدك دي مووري موورتي ووري. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كد رب العالمين. نقول دون لوني 44 édition زيارة الشيخ عمر زيارة الحاج سيد نور التال زيارة شيرن منتقى أحمد منتقى شيخ عمر. الحمد لله رب العالمين. رود دون كدي جورادي خليفة من جنرال وانا شير نور بن الحاج مد موسالي نغندو دا خليفة قال الحاج مد موسالي بوف نديدرنو ان جوري ما كدي ما شاء الله وانا نغندو دا خادم الحضرة الإسلامية ونغندو دا خليفة قال شير منتقى أحمد منتقى شيخ عمر هنا شير رمضان أحمد منتقى شيخ عمر نون كان جورت ان خليفة أمرية أنا شير بشير قال الحمد لله رب العالمين. غالي أبو با قول فؤي مجل هنكي ما شاء الله الخميسة ما شاء الله كين في البلاستو ونو يوهد ما شاء الله قول سيرم ببي يوهد توان كدي غدا هورما كو فاي الإسلام ويوهد توان كدي غدا هورما كو نفتر جول ببي ما شاء الله كدي قلنا توان كدي ما شاء الله ميجوجي كدي كسي jaadu de kadi gadda hoorema aduna o sabu gadda hoorema hanki wonno ton to kin fat place to hande non gali abouba alhamdulillah rabbil alamin nyalawma teddudo nyalawma aljuma malado hande wonno do gadda hoorema e juma Cheikh Oumar he e juma alhaji Seydou Nour juma Thierno Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar do en juuli do kadi ma sha Allah aljuma o en juuli do kadi son excellence Macky Sall juuli do kadi ma sha Allah juldi do e dental ngal serambe be kadi jewride makko kadi ne feewi kadi kanko ne kadi o rutti kadi serambe teddungal o yewhi do kadi ne feewi ma sha Allah enen pibi kadi joni uddidde asrul jumaati o caggal de takusan o juula asrul jumaatu o kadi ma sha Allah uddire han kadi ma sha Allah ziyaro uddito no heewi wadede ni ما شاء الله الحمد لله رب العالمين. so julama wadama hadara juma o ha pari falillahi alhamdu futuro juule geeƴe juule ma sha Allah imbe nduwo kadi sakto ngarta kadi jango insha Allah ta'ala woni cérémonie officielle o alhamdulillah rabbil alamin. ngoldo woni 44 édition ma sha Allah ziyara Haji Seydou Nourou Tall ziyara Cheikh Oumar Fouti ziyara Thierno Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar mo ganduɗa Thierno Madane Ahmad Muntaga Cheikh Oumar ñande pop gueɗe ɗo ne ɓeydo alhamdulillah rabbil alamin. juma o kadi ɓeydima yaajje juma o ɓeydima yaajje galleji takkinoɗi ɗum pop ma sha Allah Thierno Madane watti ɗum kadi gadda hoorema e galle Allah o e galle l'islam o e galle julɓe o e masjidu gadda hoorema lillahi o falillahi alhamdu ne yaajani hoore mum ɓeydi hen banggueji pop
to yimɓe jippoto e to hoɓɓe gonata falillahi alhamdu geɗɗe ne ɓeydi banggueji pop wiyata kadi ko alhamdulillahi rabbil alamina geɗɗe fof koko ɓeydi geɗɗe fof ko ɓeydi ha no hannirta ni ɗum ɗon kadi ko yettude Allah no fewi eɗen ñagono kadi Allah moƴƴere yo Allah ɓeyduma cellal ɓeydama kadi juutde balɗe moƴƴude battane ɓoyade kadi dusde leñol ngol ngam barkete rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Ghali Abouba min beltanimama min calminima kadi min juurimama no fewi an moƴƴo malaɗo o an kadi ganduɗa hoore ma kaɗɗo yimɓe yewede o an kaɗɗo fulɓe kadi ganduɗa hoore ma ɗemgal haal pular kadi yewede o joltuɗo banggueji fo yo Allah sellina sembinma hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi barakatuhu kono ko Elhaji Seydou Nour mo ceerno Mamadou Waddou golle ma jooɗi peewi en gandi ciftina bandiraɓe tan wonde lefol ngol filanno ko ñalawma aljuma hanki o habaruji men ɗemgal pulara kabaruji men ɗemgal pulara sen mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali hono maître hono monsieur Abdoulaye Diop kañum woni jaagogal leydi Mali kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele aljuma hanki o bismima o joddima en audience e biteɗo Igor Gromi ko kamñum woni ambassadeur joɗaniɗo leydi Russie e nder leydi Mali ene tawtora jonde mabɓe noon colonel major Ismaila Wague jaagogal kalfinare ko fati beldital hakkude leƴƴe e kuddigal moƴƴal ɓe jewtidi noon ko heewi ko fati kay e gonka leydi Mali e peeje kadi poɗɗe ƴettede ɗe poti ƴettidde beele tigui jaam ene duumo e nder leydi he ha joni ko leydi Mali kettoɗen Moussa Mara ko mennoɗo wonde hoɗo jaagoɗe e leydi Mali e laamu Ibrahima Boubacar Keita e laamu Ibrahima kanko kadi ardi kaɗo landa dawrugol e wiyete ka yelima kanko Moussa Mara noon o joddima en audience aljuma ñande alkamisa hecci hanki o e gonɗo biyeteɗo Cukkela Kokola Mayga kañum woni hoore jaagoɗe laamu sabbordu ndu Mali Moussa Mara noon ari toon kono ɓorni ari toon tigui ko ɓorni tigui ko dolokke taw ko wutte citoyen woni tigui arde toon tan koye jibinande e leydi ndi ɓe jewtiti ko heewi noon ko fati kay e gonka transition o erima kadi kala biyo kay ko force vive teɓe ko force vive guila yimɓe dawrugol ha ɓen wiyeteɓe société civile en e jooma ngaluji en kala nde kamɓe kala nde ɓe battata hakkille mabɓe kay e dialogue ɓe laamu dialogue kay ɓe batta hakkille ɓe batta kay ɓe mbawa tigui joddade waddude dialogue tawi ko dialogue nafoore nafoɓe laamu nafoɓe wawde kadi tambade laamu transition ngu kamɓe kala ɓe tamodira kay ɓe mballa laamu transition ngu ha jofna kay ka kosta kaɗo laana tawa ko laana transition e dow peewala o holliriɓe noon o rokki yeru o wiɓe kay yoɓe gandu onde leydi Mali kañum ko leydi Mali kala ko bateau dendagal gonɗo e nder leydi he gonɗo caggal leydi kala jiyaɗe leydi he yo andu ko yiya oɗon bateau joli pular noon e heewide wonde jolduɓe e laana ko kañumen ndendi fandare men tan ko ƴengtude e dow jaam ɓe jewtidi ko heewi noon gonka Mali caɗele kay guila caɗele kuɓam woni courant e délestage uji jogata yoɗo saaha joni e caɗele cogguji e insécurité gonɗo e nder leydi he foof ɓe jewtidi ɓe certi noon ko monen mabɓe kala ene weyti ene welti ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni colonel Azimi Koita hoore transition mo leydi Mali o sifi aljuma hanki o décret mo tongode 20/24/0053 PTRM on décret noon ko tafde ko holliɗi kay wonde tafi gom comité taw ko comité pilotage et du dialogue pour la paix et la réconciliation nationale fedde nde noon ko fedde ɗowoɓe kay golle kaldigal e beldigal hakkude ɓesguji malinaɓe kala no jaam artiri e nder leydi he on commission noon ko ɓuuri tengtude e golle makko kay ko heblude kaldigal woni organisation de dialogue e nder leydi he comité o noon ko ni tigui ɗum sifori comité o waɗi ko hoorejo woni président wondude cukku muɗum ene waɗi rapporteur général ene waɗi ko wiyete membre uji woni terɗe comité o noon kamɓe kala ɓe mbaɗ kay kamɓe kala eɓe keeɓa jobdi woni ko wiyete indemnité des primes forfaitaire kadi kala dépense uji ɗi fedde nde waɗata ko fati kay guila ya gartaji mabɓe koɓe cohli kala yaltata koye booñe tawi ko budget national mo leydi Mali
ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to falde omri e mbadi kay rende gendi mum ha timma e haɓade seɓɓitiɓe hano hannirti e pelle joguitiɓe kala fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe diwti ɓe kolliri wonde ɓe diwti janguji ceɓɓitiɗi janguji seɓɓitiɓe kewdi no fewi to nokku to ɓe bonni kadi ɓe bonniniɓe matériel kewɗo ɓe keptiniɓe kadi matériel kewɗo no fewi koɓe keptiniɓe ñande alkamisa ɓennuɗo no gasa joyi lewru sud ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri wonde ɓe diwti jangu seɓɓitiɓe jinno wadde kay to checkpot woni tigui e poste militaire goto to yaltirde wuuro Omri e nder falde Gossi ñande aljuma hankino gasa jeegoma silo wonde kay ko jangu seɓɓitiɓe kadi ɓe diwti to nokku biteɗo Kim Parana ɓe kolliri noon ɓe tetti e seɓɓitiɓe ɓe tettiniɓe téléphone aji e radio ji woni matériel de communication kewɗi no fewi wondude munition guila kure e ko yadata hen kala wondude kadi e matériel kewɗi no fewi ɓe diwti kadi e oɗon ñalawma jangu seɓɓitiɓe toon wuuro witengo Léré état major général des armées noon ene siftina dendagal malinaɓe yo gandu wonde ɓe ngala haaju ɓurɗo kay goɗɗo ɓurɗo himmude ko fati kay rende leydi ndi ha timma beele malinaji kala ene wuura gurdam moƴƴam ene jogo tigui so leydi men e ɗano wonde ko sécurité tan addude sécurité leydi hen ko ɗum woni afo miijoji mabɓe kabaruji men ɗemgal Pulaar ha joni so tenumima to leydi Mali koto leydi Gabon paɗen to leydi Gabon o lingue ngema kañum woni horejo leydi kesso leydi Gabon o rokki noon yamirore kuulal kay yo sifande kay wonde militaire uji ɓe martaba généraux ji eɓe o grade kala jamirama kay na oligu wonde kala e mabɓe jiɗɗo nawlirde e oɗo saaha joni kuulal sifama kuulal gonɗo godnogal ngal kuulal rokkirno kay ko kala militaire jogoto tan ko cuddiɗo goto e oɗo saaha joni o sifi wonande ɗiɗon militaire uji taw koɓe martaba officier ji woni tigui les hauts gradés wondude e ɓen witeɓe généraux jiɗɗo nawlirde kala yo nawlira siftinde on code de la famille mo leydi Gabon ene yamiri kay kala gorko resde ha rewɓe joyo tawande kay civil en taw wona daddiɓe e oɗo saaha noon hono biteɗo Sidonie Flore ko debbo gardiɗo ONG biteɗo salon de la femme o meɗino kadi wonde procureur de la république du Gabon o holliri hen weltare makko mawde no fewi kono kadi o holliri weltare nde ene jogui to haaɗi saabu kay oɗo loi ko discrimination woni tigui ene waɗi tigui heedagu saabu kay ngal ɗon kuulal foti wiyede tan ko dendagal kala militaire jiɗɗo nawlirde ene jogui hatta nawlirde taw wona tan wiyede ko officier ji woni ɓe martabuji towɗi kuulal ngal fonno wonde ko dendagal militaire uji guila wiyanoɓe généraux en haale o grade e Demba Sumbul en kala woni tigui les zéro grade tawa kañumen kala ene mbawa tigui jeeyede naftorade ngal ɗon kuulal ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓuɗen musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tewde e dongre Afrique e ñalawma hande o to leydi hono Mali enen mbawi wide to leydi hono Mali hono lamorgo mum hono Bamako wonde on Alger lamorgo hono Algérie ene wayno day tekkere el suka hakkunde ɗen lamorɗe ɗiɗi nde tawno nanodiral hakkunde kay tawkadi ko jibinande hono leydi hono Mali laamu ngu wonde e ɓeɗo indépendantiste en wonno ko ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi toon to Alger kono e oɗo saaha dey hono laamu ngu leydi hono Mali ene wayno dey hankkadi ene wayno joñi kayitaji ɗi nanodiral ngal joñi ɗum banggue ene wayno noon ɗo joni noon ko kulhuli mawɗi goni ɗon ɓen indépendantiste en wonɓe rewo leydi Mali to Côte d'Ivoire to de ko ñalawma nogas e jeenayyi lewru ndu gonɗen ɗu hakkude kay leydi hono Sénégal leydi hono Côte d'Ivoire ɗon de ko jaggudal mawgal woni ɗon ene wayno noon to Abidjan to e ɗin birkaji waɗoji ɗin taw kadi ko fewnoɓe e ɗin taw kadi ko mayoji ɗin joti kamɓe de ɓe jiiri hen koye mabɓe nde tawno gartam mawɗam ene wonaniɓe no fewi e ɓe mbi noon wonde ko aɓe poti aɓe keeɓa koɓe poti heɓde ko no hannirta ni e oɗo computer mo gasde tawata kay ko so tawi aɓe mbawi kadi ko urdade e juuɗe mabɓe ko hulhuli ɗi noon ko hakkude pottital leydi kono Sénégal e leydi kono Côte d'Ivoire ɓe mbide ɓe jogui hen kulhuli
wonde kay ko leydi mabɓe kono jooɗade nde tawno wonde ene wayno ko gayi mawɗi jaggodirta ɗon ɗum noon polɗo fof yo Allah kay wono o rokku ɗum to Éthiopie yimɓe heewɓe ceppi toon e ñalawma hanki o taw ko dognoɓe toon te Tigré e guerre mbi yo nawte nokkuji mumen Afrique banggue worgo tabbinode ko ñalawma taw ko hanki o kay cour taw kay ko international ko fatti e wono justice ƴewde kay ko leydi ndi wawno kay kono portude taw kadi ko pelante mum e leydi kono Israël e gueɗe kadi kamtude waɗoje toon to leydi kon Israël ene wayno dey ɓe mbawi kono wiide noon wono yo ɓen taw ko leydi Israël yo ƴettu kono peeje e keñorade gam kay hadde wargoji ɗi hani e bonandeji hono gonɗi toon ɗi e banggueji kewɗi ɗi toon ɗumen mbi kadi yoɓe goppu kadi ɗen balle taw ko famotoɓeɓe mbawa hono nadde toon kono ɓe mbiyani noon yoɓe dartin wolde nde woni ni noon hono leydi kono Afrique banggue worgo wiide ɗum kay dañi polgu kadi noɓe kaldi ni wonde ɗum ɗo ko victoire wono diplomatique e wone ɓeɗo noon mbi wonde ala kañum en dey ko ene wayno dey wono hono yakare nde jogino nde ene woɗɗuno ɗum noɓe kaldi ni e taw kadi ko ndeɗo dongre kono ko deƴal tan ɓe jinno ɗon to leydi kono Algérie kañum dey wi wonde jogui kurkudi mawɗi no fewi e ko leydi kono Mali joñi walla yowi nanodiral hakkude mabɓe e ɓeɗo taw kadi ko hakkude laamu ngu e ɗen pelle taw kadi ko joguitiɓe e nde wonno cifodira ngal wonno ko ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi Ghali Abouba ko ɗum ɗo de kono tonguɗo nden e dongre kono Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco komo Sara Dogo gam weltare Ayawo TV. Gonkay mini aya keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede ya jay golle ma jooɗi peewi humpede welani humpitade ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade noon yo heeɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Iran puɗɗoɗen sagataɓe joguitiɓe mbari fodde yimɓe jeenayo tawi foof ko hoɓɓe ɓe jeeyaka nder leydi Iran ɓe mbariɓe noon ko sara kerol to banggue est to banggue sud est woni banggue worgo ɓaajo funnangue leydi ndi to wuuro witego Saravana kono kene wona siftinde noon kene wona yontere joni to kerol hakkude mabɓe hakkude leydi Iran e Pakistan pellodiral mangal waɗino toon to dowlaji dentuɗi Amérique paɗen Donald Trump komin wonde hoolejo dowlaji dentuɗi Amérique gembaniɗo kay sumgoji tijjaɗi e lewru novembre 2024 yidde kay artude heptude laamu e juuɗe kay oɗon biteɗo Joe Biden aljuma hanki o noon o ñawama omo yoɓa capanɗe jeetati e tati piccal tati woni 83,3 million taw ko haalisa dollar o yoɓata ɗum noon ko debbo goto tawa ko autrice biyeteɗo e Jeanne Carola ko Ezal Kano noon o tumnoɗo ko tumnoti koko fati kay e viol ɗum wonno ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi woni diffamation mo fawno e muɗum woni tigui haalde mum ko wodani on haalis noon mbiɗen 83,3 million hen 65 million dollar ko fati kay e dommage et intérêt hen 11 million koko fati réparation pour atteinte à la réputation 7,3 million keddiɗo o ko compensation financière ɗum tigi woni ko fawa e Donald Trump koto guerre hakkude Israël e Hamas uddeten kabaruji men hakkude guerre Israël e Hamas noon ene jokki e ñalawma hande o kadi haydara ala ko usti hen jamma e ñalawma kala ko bomboje tigi camata e nder Gaza ha tengti noon e to banggue rewo goto nokku witeɗo tengti banggue rewo to nokku wuuro witego Khana Younes to Khana Younes noon jamma ala ñalawma wodani foof ko bomboje jamma ñalawma kala ko bombo
homboje deggodir no feewi ɗum noon jamma hanki o kadi toɓo taw ko toɓo hewngo ndiyam yadungo e yolere woni inondation toɓi toon kan taw ko kan doga moltoen réfugié ne witeɓe rafa on kan e oɗo saaha joni te tigui tillisaji ɗi ko kumbude no feewi yimɓe matériel mabɓe kewɓe boni hen on paami tigui caɗele ɓeydinimaɓe e oɗo saaha joni catala bitegal cour international de justice ɓe erima leydi Israël noon nden dartinte kay walla nde salato falato kay kala kene wiye génocide e nder hettere leydi witende Gaza tawtede nder Palestina catala ngo catal noon taw ko catala jeegal fedde gotago windere woni catala bitegal INRWA holliri kay holliri wonde joom holliri kay wonde joni gollotoɓe mabɓe hewɓe no feewi e saaha joni ena mbayno natti gollade jogade kulhuli kay saabu kay Israël ko joofi ɓen feɗendu wonde enen jiya tigui e wallunoɓe walla nen juuɗe men ne moddi e jangu mbaɗanongu ñande 7 lewru octobre saabigu gueɗo e oɗo saaha joni hono dadiɓe leydi Israël ɓe bombardi hanki ɓe bombardino siège INRWA to ko catala loni halfinaɓe ko fate réfugié ji e nder Palestine fedde gotago windere loni noon holliri metti mumen no feewi kay fati kay oɗo bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbanno tigui e ngal ɗon oɗon siège hono ministère de la santé mo leydi Hamas walla mbiyana catala Hamas o holliri tigui wonde e ñalawma hande o bilan sakket ko fate mayɓe nder leydi hen guila ko gueɗo fuɗɗi 7 lewru octobre faade oɗo saaha joni ɓe jettima no gas jeegom ujunere e temedde capanɗe joyyi e jeeɗiɗi neɗɗo basɗo hen fittade mum so tawi noon ko barminaɓe woni barmuɓe ɓe pandima walla ɓe jettima capanɗe jeegom e joyyi ujunere barmuɓe hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji mon e ɗemgal pulara e sawte he ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men Seydou Abouba kedde Afrique ko musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj so tawi noon ko roɓiɗo so tawi ko kedde rapportage men to luxe ba gorgol ko babisi kerkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on